ido ide bani gili koyne musi gili gumi koto Allah jomira nena julde baro cukalil nena julde baro wala mbiya mo nena ramaraja cukalil kala joto tulde toro doto dugaba madama elita masare baboy manena hayo cukalela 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 nena baro cukalela cukalela sukayo nande nena baro sukayo nande nena baro fodeji suka ko jangine de nandai nena baro jibina makore ne de nande nena baro sonyawi ko safre de nande nena baro jinado ne biye nande nena baro cukale cukalela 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 nena baro nena jolde baro goto bajo bamu nyago jomirado mbele ndanya ko teltuma cukalela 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 nena baro nena mbele alangora ami aurai lengima nena baro nena ramaraja mi salmini mi juurimama Chérif Wane weltanimama no feewi Sara Abdoulaye Sara mi weltanimama gorko mo Thile Leydi Hammadi mi jibina tan min jimi hooram e nder nalankagal gila mboɗo jogui duuɓi seeɗa mboɗo yaara e 8 ans mboɗo yaara e 10 ans jimi hooram tan koye nalankagal e nde dañmi duuɓi jeeɗi duuɓi jeetati mbaɗami école guilay école kadi ko min ardoto sukaɓe mbiɗa fuɗɗana ɗumen e yantude hen e kirɗeli damal galle mbo waɗa kirɗeli damal galle amen guila to sukaɓe garanno ha yummiraɓe leegal foof mbatta arde noccade watta min mbaɗa kadi kirɗeli leegal hande ngal ɗo janggo leegal ngal ɗo no wuura men wayi leegal dow leegal caali e leegal wending ni ko yanti hen 1988 nanmi gompinal woni commission culturelle mbattumi kadi fuɗɗude toon kadi mi duusa équipe sportif wuura men sa yiiɗi wiide tan ko min guila jibinami jimi hooram koye nalankagal kadi guila jibinami koye nalankagal tan goni koko tawɗa walla a tawani wona koko tawɗa so tawi iwruma koto yumma walla koto baaba iwranimi to yumma iwranimi to baaba ko yiddam tan tagimi wonde e nder nalankagal ko yiddam tan nannimi hen mi ronani ɗum kam e sahande nanmi hen nde adane o waɗi tampere seeɗa to banggue jinnaɗo gorko o jinnaɗo debbo o kam amin mbadda hen maslaha no foti foof kono jinnaɗo gorko o kanko juuti o jaɓani sababude kala nde mbeɗa waɗa programme walla mbiɗa yiiɗi yaade programme min mbaddaɗo hen o fiyami hen walla o riddami hen o duka hen o haala hen ko yiiɗi haalde foof ko ma waɗi duuɓi yeeso tan mbattumi no pontiran momi eno tefiran momi ni amo heeɗo kastaji Baba Mal to yimata Cheikh Oumar ɗo mo welti hen mo yiila hoore mbimo Baba Mari ɗum ɗo ene weeli o wi aha ene weeli mbimaɗanne jimoɗo o yimata ɗo ko Baba Mal de ɓe mbimi ko yimata ko ne weeli o wi wallahi ne weeli
mbimi joni holko tagi an aɗa yiiɗi jibinde ɓiɗɗo baba ɗo baɗano baba mal o yimɓe mboɗo yiiɗi jibinde ɓiɗɗo baɗano baba mal sabu baba mal ko waɗata ko ene waɗi fayida mbimi o joni ko tagi min ganƴami waɗa o wondi ko woni wiye moƴƴani tan mbimi baba min mboɗo yiiɗi accanmi waɗa min ene seeramɓe e almuɓe fof amin jima o yiɓen jimata ko Allah e nelaɗo Allah mbima min min jima Allah e nelaɗo Allah jinmi ko yo accumi waɗa o yew min de jinmi ko sa waɗi yaare o hen Allah jokka hen enɗam kadi waktuji ma ɗi mbasa accude ɗumen hankkadi noon min goni sehilaɓe e nder hen kala ne jaami somi arti wonata koye waddemi conseillé mo waajomi sa yehi wota haaɓe o haalnami hen haaluji moƴƴiɗi ha Allah suuɗimo leydi komin sehilaɓe mbiɗa wiya kadi yo Allah yurmomo yaafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe no wirunomi ni fof mbeɗa yetta Allah mbeɗa yetta kadi nelaɗo Allah mbeɗa yetta jinnaɓe no fewi kala no wirunomi hen e kala ko waajino kam hen ha hande mbiɗa rewi ɗum kadi mbiɗa yetta hen Allah no fewi jinnaɗo debbo ne jagguinimi guila nde o jaɓani ha ko jaaɓi ha ko yalti aduna ko kadi ko konngol jinnaɗo hayso wonano ɗum kadi komi julɗo mboɗo foti rewde waktuji ɗi haade timma kadi mboɗo foti sakkade hen e muddade hen rewdude hen Allah jokkirde hen enɗam ala ko haali kadi konngol jinnaɗo refti hen hayso suuɗima leydi annene konngol ngol aɗa foti rende ngol mboɗo rewi ɗum ha hande heɓanani gorko saka debbo aɗa woni debbo e nder worɓe ɗum no kadi holno mbaɗirta ɗum ha yimɓe mbasa yewadema hen eyyi weeɓani noon weeɓani ko hunde sattude andi enen leñol men leñol fulɓe e famande men nalankagal weeɓani ene waɗi men kadi famɓe nalankagal no fewi ene waɗi hen kadi ɓe pamani nalankagal won hen ha hande ne nanguiri nalankagal ko bolle puyɗe neɗɗo noon mboɗo sikki kala komo golla e aduna e foti jagguirede tan ko meccal nalankagal ko meccal woni ɗon ene gondirmi e ɓiɓɓe worɓe ni kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah mboɗo yetta hen Allah no fewi eɓe respectimi eɓe dokkimi hen teddugal minnene mboɗo respectiɓe mboɗo rokkiɓe hen teddugal saabu wonnoon to jiiɗa ɗo ɓiɗɗo debbo gueɗe muɗum gurdam mum ene muusi ala ko haali noon nde o lombi e toɓɓere nalankagal hunde foof nana hen hande o wakko sakos o waala mbañ janggo o waala magam ɓaawo janggo o faye Dakar andi ɗum ɗon debbo so siforama noon tan hewno wiyede ko debbo mo rewani lawol kono noon wona wasde rewde lawol nde ko meccal ngal wayi noon meccal ngal sa rondima ngal tawi ko ɗum ngal namdi alay saago dokka ngal hakke maggal ha ngal timma pour mbawa hebde hen ko jillotoɗa ko kono mboɗo yetta Allah mboɗo yetta kadi gonkam e nder sukaɓe worɓe e teddugal ngal ɓe dokkimi e respect mo ɓe dokkimi e nder hen o silam mi weltanimama no fewi minen banggue Mauritanie min mbaɗa musique emin jogui kadi waɗoɓe musique kono noon ko heɓato e musique banggue Sénégal ko ɗum heɓata ko e banggue Mauritanie eyyi wonno no gueɗe ɗe keewe ko ɓuuri hewde nalankagal ɓuuri jogade doole tan ko banggue Sénégal minen toon emin mbaɗa nalankagal kono kala e amen ɓurɗo yidde yaltude ha ƴellito ha daña won gueɗe alay saago mo yillo e leydi Sénégal he par ce que mbiɗen Sénégal ko la pays de la teranga te so tawi ari hen tan kadi aɗa daña hen médiaji ɗi sa ari hen aɗa rokke hen gueɗal ma ha timma kadi aɗa daña hen connaissance kewɗo jokkodire kewɗe andi ɗum noon yidde widema banggue Mauritanie e banggue Sénégal Mauritanie waɗa musique kono musique o ɓuuri wawde yaade ko banggue Sénégal ga il faut gara ha ga hen mbawa hebde hen ñamiri gondi hen nde jiɗɗa hebde ndi sa arani ga wawa hebde hen ɗum rewɓe leydan pinena ndawen jiloyoɗe ndimagu koye men jiloyoɗe ndimagu koye men so darde meɗen e pinale gollal mbaɗen jeygal e rewɓe leydan minen foyo min dendu gollal minen foyo min dendu gollal lorata yo min dendu jabal ala gorko ana jumi jeydole ko Allah goto jeydole ko Allah goto ko kanko dolni ko kanko halfata sa wana ubujenge siftorangi kisto tisto sa nodi kami dagan minoto sa furi mami hello mineto kumaro karaka mi juude majam namno katane doni katane namdo jogir gara tufle mayo gole unugal kami kule lugal mi alata bone dogol sukabe dimagu haram ko angor kotan wone rewɓe nder manko cikata ko ndewagu waɗi dimagu muɗum wone rewɓe nder
gorko wawiran ɗum yoni ɗum ana gombi lengoɓe yoɓi mi faami larmagol goro yara joɓari bonnatano lawol wonon gorko sara softi dusam dara Abdoulaye Boubou mi rokkuma jaɓoɗama ɗo henna eyyi ɗum noon mawɗo Abdoulaye Sarr en calmini dendagal bandiraɓe hettiɓe ɓe funnague hirnague rewo e worgo sahal kamɓe ɓaleɗi kala ko lombiɗo wimi e wimami eko wona ɓen ko kala en calminiɓe en juurimaɓe en ñaganmaɓe Allah moƴƴere eyyi mi weltima no fewi e ngal ɗon namdal ngal ganduɗa ngal ne suumi ko heewi nenne Gurol Gueye ɗo to yarata ɗo e nalankagal hande ɗo eɗen mbawi wiide o dañi single mo ganduɗa o ko baɗaɗo enregistré taw ko 5 morceaux deux clip ɗi ganduɗa ɗi hen goto yalti nena e YouTube kono o e keddiɗo eɗen nangui ɗum taw eɗen mbawi hen juuɗe men on ko jaggorɗen ɗum seeɗa ɗo e dumunaji yesso garoji so tawi hawre welede Allah voilà ɗon ko ɗum ma yarate Seydi Diallo Allah jarama nenne ko nanduɗo namdal ngal ko namdal ngal heewani namdede walla kadi ngal heewani debbo ha tindi debbo halpulaar nenne beɗa waɗi fe guitar mbiɗe jangga de kono mi suwata o mbiɗe jangga noon sibo heewi ɗo jiyanmi mi yi nalankoɓe e gondano foti wallahi kono mi heewani no jiimi no woodi noon kono biyew halpulaar debbo halpulaar ɗo jogui guitar weeɓani mi wiyani weeɓani kono satti wallahi nene beele an a fotani wonde annene waylude jaɓɓal mbiya min hande ngal ɗo jaɓɓal mi rewruɗo en noon tawa ko fiile guitar mboɗo hoɗano hooram guitar mboɗimana hooram guitar kadi ko adi fo ene weeli ni gati so tawi a woni jimowo sa janggui guitar a wawi instrument sa wawi ɗum ma walle ko heewi wona kala e saaha nde jiɗɗa wondude e misseji ma gonda e mabɓe ma woto saahaji ɗi telɗa tawi ko antenne hoorema so tawi aɗa jogui instrument aɗa wawi waɗande hoorema créé ko ganduɗa ko waɗantuma nafoore donc noon wawde ɗum ene moƴƴi mboɗo jangga kono mi suwata o noon koye jangde tan gomi sukaɓeɓe ne mbaɗami tetero mboɗo yiiɗi wawde kadi saabu ne waɗi fayida ene waɗi fayida sibu hande nalakagal hanki nalakal hande mi heɓani wiide ene waɗi ɗum comparé min namdal noon bammal juɗɗo ɗo juɗɗa ɗon jooɗi ɗo ɗum yo waɗanam comparé ɗum yerodirde nalakagal hanki rendo halpulaar nalakagal hande kono noon wona on ɗon banggue jiɗen yiyade wona on ɗon banggue jiɗen faade beele nene sene yima ko kañum tan windande hoore muɗum walla ne jogui goɗɗo tan bindanowo ɗum Seydi Sara walla mi wima Seydi Ñebbe haalde waƴa eyyi min ne jogui jimɗi ɗi jimami ɗi ganduɗa ɗin jimɗi windani min ɗum ko Amasamba Dembele walla mbiyamo danse gorko mo jowole yowilonde tekkere liɓilonde acca dondiɗo e ɗin bindi o windantuno ɗum ko jimowo goto ne wiyatano Kadja Diop walla mbiya Yaya Jamme ene jeeya Fondé Elimane Demba yo Allah yurmo yaafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe yalti aduna sahaji ɗi o yaltata aduna ɗi noon tawi mi fuɗɗinoma wattude jabanademo Amasamba Dembele noon yi kam e nder diɗɗal ngal mataw ne watti am hakkille ndeki noon ha goram o wirni kañum ne watti jokkodirde am ene windanami jimi ɗi ene waɗi hen kadi jimɗi ɗi jimmami ɗi ganduɗa ko ballal Allah e bindi Ndiaye Saydou Amadou gorko mo jingui jeeri e kadi ne waɗi hen jime noon ko minen tan jotto min créano koyamen min mbaɗe inspiré min bindana koyamen min jima kadi ko noon tan wayi neɗɗo kadi wawi wide no miɗo wona nalanke tawi mi windantaki taw ala ɗo mbasimi ɗum wawa gase ko mbawɗa andude ko foof wasta taw won ɓurɗoma ko noon tan yimɓe mbadi nden hade ma faade ko yewti hono jimɗi goɗɗi hayso koye 30 secondes tan beele neɗɗo hay tan ko rewo e worgo walla mbiɗa yaltude Afrique Seydi Sarr mi weltanimama emin jetta Allah no fewi emin jetta Allah so tawi tan ko yahano ko ene wawno yettinde min won certaine nokkuji tawno min jettima hande ɗo woɗɗi min jirlima e guure ɗe ganduɗa dari ko dari e temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi wuuro taw ko guure ɗe min mbaɗi concert aji ɗe min mbaɗi kirɗeli banggue Mauritanie banggue Sénégal banggue Mali ha Ferlo ha Lowre ha Hebbiya ha Toro min jirlima ken daro e temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi wuuro capanɗe jeegom e jeeɗiɗi walla mbiya 267 village min mbaɗi hen concert aji e te wuuro hen foof so tawi min ƴeewi ene wawi waɗi hen guure ɗe min gari laabi ɗiɗi laabi tati kadi hamin jettiri ɗum Allah
min jeehi kadi hamin notoyi festival extérieur France en 2009 festival excentrique minen e Moussa Saren wondude Ibrahim Talen e Papa Diop en e kadi ko yettere Allah ko ɗo e nder Dakar noon woni komi meeɗa wadde concert ɗo kam meeɗa juuɗɗo e komi koɗo ɗo noon Radio communautaire Sar Abdoulaye Sar Cherif Wan salminam Umar Doro kume salminam mi ma seydi kume teduro tedino wagiro lela wal ngende furiambe wada bere makadi Dara Abdoulaye Boubou Diallo Jeri Son jabi lela wal ngende jabi dele Son jabi Abdoulaye Sar jabi dele Son jabi Serif Seydi Wan jabi dele Son jabi radio communautaire jabi